en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawnde sappo colte hitande ujunaje nogas e tati ɓataake men wasiya faade rendo khutba meɗena musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere buuɗal yurmeende so haaji jomiraɗo ko hedde lewru février ko en keɓata arde yewtere men buuɗal yurmeende kono kadi eɗen keɓono yewtere men tarihaji annabaɓe gardi e nder deftaral tedduno qur'anil karim taw kadi koye ɗemgal mon fulfulde lamgal ceer ha mbawon famde ɓen moƴƴuɓe allah ɓe allah neli nelno e windere nde ha mbawen famde darde mabɓe e yani e mabɓe e nele mabɓe e ɓen ɗeɓe nelano kala nde tawno yogay men ene jogui inɗe ɓen annabaɓe ene moƴƴi ganden golowole mabɓe ɗoɓe nelano hono ɓe nelirano hono ɓe gurduno e ɓen ɓeɓe nelanoɓe no goruno kala eɗen gandi lewru korka yawtundu hakkude men e musidɗo men ceerno men ceerno haali Abdullaahi Sy en baddinama koye yewtere e nder lewru korka taw yewtere nde yowiti koye tarihaji annabaɓe garɗi e qur'anil karim ma en keɓo noon hikka kadi inchallah lewru ndu kala ngam kala subaka addande men hen yewtere timmude taw koye ɗemgal mon fular lamgal ceer ha mbawon famde inchallah deftaral teddunde ɓen ɓe allah neli taw kadi neli ɗum koye yimɓeɓe kala ɗum noon ma en keɓono ɗum e nder lewru korka ndu so haaji jomiraɗo to banggue yewtere men buuɗal yurmede noon eɗen ñaago yafuya yontere faande ha lewru nduɗo henna maaya inchallah en mbawata arde hen ngam tamen wasde men rokkude en wawde arde hen eɗen ñaago yafuya kono noon kala ko fate banggue gueɗe weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe koko jokkata actualité ji mum coccorɗe mum jorgo miijoji mum danke yontaɓe mum foyre gendi mum ko noonne kadi gueɗe mum e siira mum annabi sallah sallam foof koko jokkata inchallah de tawno weltare tv jogui ko lowɗele jewte mum no comme programme radio walla télé ni eɗen garta seeɗa e actualité ji leydi Turki ha hande yiilotoɓe ɓen wonɓe lesɗe kuɓeje pawiɗe dow yimɓe ne jokki e ɗamtidari noon hankkadi ne yiitude wuurɓe saabu guila ñande altina ha fayenma aljuma hande o balɗe 5
so wona e on mo jomiraɗo faabi taw leydi fawaki e dow mum ne waɗi serendu ene wawi fofde ɗum ne kadi koye kamdam mawɗam ɗum waɗi noon hewɓe hankkadi ne jokkuɓe jiilaw eɗe kuɓeje towɗe derguitiɗe yimɓe hewɓe dartini hewɓe nana jokki ɓene ɗaminima jiitu wuurɓe ɓe hankkadi ne ɗamini jiita tan ko mayɓe tugganma tan altina ha yettiɗo henna ko yiita ko tan ene maayi ko yettima ujunnaje nogas e goho e temedde pawɗe musidɓe tedduɓe altina tan faade ɗo aljuma ɗeɗo balɗe 5 e oɗo henna seyisma yerɓede leydi arde to leydi Turki jeeyi sababu ujunnaje nogas neɗɗo ene fayi ujunere e temedde woni ko maayi hen sen kaalilimoore nde noon ɗo e ɓooyde kadi chiffre goɗɗo ɓurɗo hulɓinade kadi yaltande tawno won yiiteteɓe won gaañiɓe ko ɗo caɗele ɗe goni musidɓe tedduɓe ko seyisma kulɓiniɗo bonɗo kulɓiniɗo bonɗo ɗum ɗo foof noon ko leçon ŋaji mawɗi wonande an neɗɗo o ha mbawa hulde hen joome ha mbawa moƴƴude mbawa fewde ganda no hoore maɗa mayde ne ɓattima e kala saaha e kala waktu wona ka ñawɗo tan wona ka ɗum ɗo tan wona ka suka tan wona ka mawɗo tan mayde ne ɓattima a tumama moƴƴa moƴƴodira e neɗɗo hono ma neɗɗo dañirta Allah tan koye neɗɗo saabu sa ruttima e deftere Allah teddunde nde so wi hol ñamlowo Allah ñamande moƴƴere ha Allah yoɓira ɗum yoɓa ɗum cowe cowe tottata ko neɗɗo ñamminta ko neɗɗo ñarnata ko neɗɗo koltinta ko neɗɗo cefrata ko neɗɗo calminta ko neɗɗo jokkodirta en ɗam sa hirsi dammuwol ma Allah sohlani hen haydara dara wona ƴiƴam ɗam wona tewo wona no ñamirton ni wona haydara ko kulol ma Allah ngol e moƴƴere ma e ɗiggere ma faade hakkude ma yimɓe heddiɓe sadakuji ma moƴƴi faade yimɓe tokke ma moƴƴe faade yimɓe gonka ma moƴƴe fa kay neɗɗo ɗum waɗi neɗɗo baɗirowo Allah jokku waɗirde Allah Allah waɗanma neɗɗo baɗirowo Allah jokku waɗirde Allah Allah jokka waɗandema neɗɗo baɗirowo yeengo jokku waɗirde yeengo waɗanma neɗɗo ñiŋowo jokku ñiŋde tan Allah adda goɗɗo mo ene ñiŋma annene ñiŋirma basal ñiŋirma coono ñiŋirma caɗele nguura e basal nguura e caɗele coono a ɓamtotako ɓesnuma ɓamtotako neɗɗo yo namdo hoore mum kala ko heɓimo neɗɗo yo namdo hoore mum kala ko heɓimo Allah tagma wi toñata hay goto ko foti no gabbel leydi Allah tagma wi ko toñatama ko foti no gabbel leydi kala ko heftima yurnito hoore ma hoto takku hay goto woto takku ɓi bamma woto takku ɓi yumma woto takku nawle woto takku koddiɗo ma woto takku gollodiɗo ma yurnito hoore ma wonko jiyata e ma yurnito hoore ma sa ruttima e hoore ma jamma haade ma ɗanade a miccima no moƴƴi tan ene gasa joni pugga baafal ngal sa moƴƴini tan Allah moƴƴinanma sa bonni Allah neldo bonnowo bonnanma cikka koye moƴƴere gonɗa taw koye bonande gonɗa cikka koye moƴƴanede gonɗa taw koye bonnanede gonɗa ɗum noon kala baɗirowo Allah yo Allah ɓeydan ɗum ɓernde ngam wawde jokkude waɗirde Allah kala baɗowo bone yo Allah ittuɗum e bone watta wadde ko moƴƴi kala guurɗo ñingde e bonnude inɗe e bonnude ɓe julɓe e bonnude waɗoɓe moƴƴere ɓe yo Allah ittan ɗum ngal haasidagal nden bonande wattan ɗum moƴƴere neɗɗo tagaɗo maayo nafi ɗum tan ko moƴƴude e newade sa ronki ɗum a ronki kala sa ronki ɗum tan a ronki kala ɗum noon hande o so tawi haqqillaji men duttima e nder gurdam men tan goto men kala ene gasa ma miijo hen walla daña hen peewal moƴƴal ko waɗi leydi Turki ko hunde hulɓinide ko musde kono kadi ko seyisma ko yerɓere leydi kono kadi wona hunde bettude Turki
wona hunde bettude suriya woni siri ko nokkuji séisme gandiraɗi ɗum ko nokkuji gandiraɗi yerɓere leydi ene andira o nokku ne andira ɗum wayi kono koɗa e nokku baɗɗo volcan sa teskima ko wayno Inde walla wayno Chine walla nokkuji goɗɗi saha kala yerɓere leydi ne waɗa jomen gande ne gandi ɗo ko nokku jerɓowo kono kamɓe ɓe koolinoma ene gasa yerɓere leydi wasa artude ɗon walla wasa walini walla wasa feeñje ɗon ɗum waɗi noon fulɓe mbi Allah andottako yo Allah reen ɓeydanen jaam ɓeydanen sutura e nden kay yajede actualité leydi Sénégal mawɗo leydi ndi hanki waɗi lulde mum ñalawma kurɗo toon to Thiès hakkude makko e jagorɗe makko hakkude makko e éli locaux en woni toɗɗaɓe ardiɓe mairuji ardiɓe gueɗe gueɗe moni kala suuti konngudi mum haali ko ene ɓamta région mo Thiès caggal ɗum e nder conseil présidentiel mawɗo ndi ƴetti pellital yaltinde kene tolno e ujunere e 500 milliards allahu akbar ujunere e 500 milliards ko preje franc CFA ɗum ɗo henna ko enveloppe tekkuɗo duuɓi tati paaɗi wonande région de Thiès ngam ɓamtude laawol laana jordi sabu eɗen nganndi laana jordi ko mbabba tan alaa ko ronki rimdude leydi mbandi laaɗe jorɗi fof ko leydi waawde ƴellitaade law sabu ko rimdata ko ne heewi diwan Thiès ɓamtude awo ɓamtude ɓundi gaz ɓamtude geɗe keewɗe autoroute faade Tiwawon yaha Ndar ɓattitoyo lappol palol dande maayo geɗe goɗɗe kala musidɓe tedduɓe filtima laabi ɗiɗi région mo Tambacounda ɓe ene ƴeewa no gollori ɓe ene ceppa ɗum jeeyi hanki sababu Wuli Diaw wonande Sonko toon to Padoua jilloynoɗo toon to mairie mo Padoua ful dewnoɗo caggal makko woni ɓen rewnoɓe caggal makko ngam haɗede woto ɓittinde yimɓe ɓe woto ɓittinde yangara o saabu moƴƴani yimɓe ko yahoɓe haajuji men wona ɗon keeɓe leydi tan ɗo ɓittina yimɓe ngam laamu ngu anji yimɓe ɓittine kadi ɓen rewde makko ɓen cali woni la lacrymogène garantuji bedda hen woni on sifa teskama hanki jonde to Wagadugu laamorgo leydi Burkina Faso nden jonde ko jagorɗe hakkude leyɗele woni jagorɗo mo leydi Mali e jagorɗo mo leydi Guinée Conakry e jagorɗo mo leydi Burkina kamɓe mbati hanki ɗeɗo leyɗele tati fof eɗen gandi ko mintereɓe laami ɗumen taw koye mbadi kuddata ko ɓeɗo mbati hanki to Wagadugu laamorgo Faso yiddeɓe ko gonga e gonga CEDEAO e Union africaine nde jurnitto gonangal leyɗele mabɓe guitta yowre ha laaɓa beele jokkodiral arta tigui tigui e toɓɓe kewɗe goɗɗe ɗe ɓen jewti hen jillu hoorejo leydi Ukraine ɗo bomboji pukkete kala saha taw fukkata ɗum ko leydi Russie jillu makko hanki to Europe to Bruxelles laamorgo leydi Belgique hakkude makko e nogas e jeeɗiɗi leydi taw koye suudu sarɗi mumen ɓen kala poɓɓanimo o waɗi discours makko o ñaagui ko ballal o yiɗi ko laaɗi diwoje tekkuɗe bawɗe weyde bomboya leydi Russie bomba koninkoɓe Russie ha leydi makko heɓta jaam o yiɗi ko zarde combat ji tekkuɗi bawɗi yoftade bawɗi fellude ko woɗɗi hawo tetta leydi makko ha laaɓa o holliti leydi makko so woni jaam tan Europe wonade jaam ɗum noon kanko ko Europe o rokki hoore makko Europe yo Europe hokku ɗum yo Europe hokkumo hoore mum joni noon yimɓe kala ne ketti mbete men ma neltu laaɗi ɗe walla ala ko wawi wonde kala yeeso nan ɗon musidɓe tedduɓe gartaten koye khutba men khutba noon ko actualité kala mo ene khutbina yo ittu khutba mum e actualité ji aduna actualité ji ne keewi ko waɗete e aduna ko ne heewi
en ji séisme baɗɗo Turquie o en ji batu union européenne taw kadi ko hakkude me Ukraine ngam yidde gembude Ukraine yoftade Russie ten Russie ko yimɓe heewɓe doole wona ɗeɗo geɗe kala ko toɓɓe poɗɗe artirede rendo yimɓe ɓe pindine hen haqqillaji gartire hen ha tenti hande ko wayno leyɗele men leydi Mauritanie fay koye sumgoji wona leydi Sénégal oɗo saaha woni koye ruumaji London nana gawaɗa mitinaji ɓene kaɗe ɓene mbiye mbat ɓene mbiye mbatta wona leydi Mali hande ko wayno mouvement Al Jawad itti juuɗe mum ha laaɓi e laamu leydi Mali felliti artuɗo wonnoɗo ndeke robelo so artiɗo wonnoɗo hol fandare to ko jihadiste en ga ko rébellion to ko militaire ɗum waɗi ɗeɗo balle kala batuji ɗi ngam hollirdeɓe ɓe mbaɗi découragé e laamu ngo Bamako e oɗo saaha mo gonɗen mouvement FNDC ummitiɓe to leydi Guinée Conakry wiɓe ko ma duttito e seppoji gulɗi jaw saabu eɗen gandi kalde waɗi mayiɗeli mbaɗat te eɗen gandi ko mayata ko eɗen gandi ko mayata ko ko actualité ji ɓoli goni aduna o ɗiɗo kala ene fooɗa guite yimɓe haqqillaji yimɓe wawde findinde yimɓe heddiɓe ɗo boneji mbaɗi ɗo caɗele mbaɗi ɗo pooɗe ndure waɗi onon jooɗi ɓaɗon gone jamɓe holno mbatton ha ɓeydo ɗon duumade jaam ko hen losgaji jaltata ko hen khutba yaltata ko hen ɓenninde ɓatakuji Allah ɗi yawtata ko hen ɓennude ɓatakuji nelaɗo sa sallam ɗi yawtata beele yimɓeɓe gonay jaam saabu jamaɗo hutbinteɗo jumaɗo hutbinteɗo ko jaam woni ɗon so jaam ala ɗon yimɓeɓe ndentata ɗon saabu sa yende ko wayno woni Nigéria e nokkuji walla Niger woni nokkuji walla Tchad woni nokkuji walla Mali woni nokkuji walla leyɗele goɗɗe woni nokkuji yimɓe ɗatti juuloyde juma holko saabi a juule tan bomba fettida e maɗa ɗum noon ne moƴƴi yimɓeɓe ɓe mbasiye taw koko yadata e aduna ko haqqillaji ɗi gardoro hen beele yimɓeɓe gandine jaam ha tenti noon leydi Sénégal ha tenti leydi Sénégal hande o kala khutba foti wonde khutba jaam ala politicien e dawriyanke gonɗo e leydi ndi mo juulata e juma mo hettota ko almami o khutbin khutba moƴƴo khutba jaam khutba mo wona rendinde yimɓe faade bone ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe khutba kadi taw ko khutba mo nodditta ko fitina saabu to leydi Mali woni imam goto convocat to banggue camp gendarmerie numéro 1 anda ko ñamana wiyete men da ko ñamana hollum e nder discours mo waɗi o omo nodditi hen filñitare faade armée leydi ngam armée o wasi dara darde muɗum ko audio jaltuɗo e WhatsApp ko on nanguimo hande mo tawi juuɗe ɓen wona ndeke anne bajotoɗo andu ko mbajiɗa andu ko kalɗa woto haala ka artude maɗa ɗum waɗi noon ne moƴƴi yimɓeɓe ɓe kumpito aduna ɗo yarata kadi foti humpita tan ko almami an almami hutbino a fota humpede actualité ji leydi ma e actualité ji windere aɗa foti humpitade actualité gonɗo gonga e actualité mo wona gonga almami fotani humpede ene jeeya e sarɗi gadiɗo almami foti ko humpitade saabu saaha nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam iwoɓe baadiya ene ngara juulde juma soɓe ngari ne sallam humpittaɓe ko actualité ji ko woni e wuuro he ko kewi ko ɓetu ngu peese ɗe blanche ɗe jeygu ngu to yarata e aya qur'ana mo Allah jippini o ɓe pindine hen ɓe pina hen ɓe paama hen ɓe koota ɓe nawa on message enen ne gonɗen koye guure men gonɗen koye leyɗele men alay sago almami yo andu prix leydi ɗo yarata anda ɓen somotoɓe no foti comorto anda laamu ngu ko jeeyi hen anda transport ko jeeyi hen jeeyowo ko jeeyi hen coodowo ko jeeyi hen calcula ɗum holno calculirta so tawi neɗɗo yalti aduna no toɓɓirta toɓɓe ko fati banggue donu no ciifirɗa ɗum ha gaynani ko noon ne poɗɗa calculirde ko heddi ko mbawa calcul mbawa mathématique no feewi woni hiisawal sa darima e yeeso julɓe ɓe
devoir ma ko andinde ɓetu yo moƴƴo an ha noon kilo o ko ɗum ardata e ma sako ko ɗum ardata e maɗa transport o ko ɗum ardata e maɗa laamu ngu ko ɗum yamirma ya wat laamu ngu ko ɗum jeeyi hen an ko ɗum jeeyiɗa hen coodowo o ko ɗum jeeyi hen wadde ko ɗum poɗɗa yeyde hen woto dirtin woto usto hanni wona devoir ma yettini message Allah subhanahu wa taala o hande o kala almami fotani wonde tan e galle mum uddo ha waktu yona faye juma khutbina khutba o goto ala ɓen julɓe uddu butikaji mumen accuɓe golle mumen udduɓe biroji mumen accuɓe duɗi mumen accuɓe gueɗi mumen fof gaari ya taw moni kala aɗa mema ɓernde mum aɗa artir ɗum e yeeso Allah subhanahu wa taala ɗum woni fa zakkir ɓayde Allah yamirima ya wacco yimɓeɓe saabu wajude nafa ɓen gonɗimɓe Allah alay saago mbajoɗaɓe koɓe guuri ko gajoɗaɓe koɓe guuri ko woto wajoroɓe koɓe guurani ko sa wajori mamaɓe koɓe guurani ko ɓe nanantama ɗum ɓe mbawata famandema ɗum an almami o aɗa jogui oɗo devoir humpitade journal télévisé leydi ma e télévision ngaji leyɗele ɗe kala sa nanata ɗemɗe ɗe gadda nanowo wona sarama kala ñalawma o haalanma hande actualité ji leydi ɗo yarata sa yiiɗi hande haalde bone star ganda star leydi ndi ko ɓornoto ko ñamata ko no ñaƴirta ni no haaldata ni no wayni beele so tawi aɗa waajo yimɓe juma o zone uji ɗi sukaɓeɓe wotoɓe ñembude on mbawa rokkude exemple haalaɓa soɓe ganda almami o de kumpitiɗo saabu humpitade ɓuuri humpede Allah subhanahu wa taala gueɗal gotal ngal o wawi wadde o jaɓata wadde gueɗal gotal ngal o wawi wadde o jaɓata wadde ko humpede Allah jaɓata humpede Allah wi ko kumpitiɗo kala hakkude asmawuji e leyɗele eko suuɗi hen e nder ɓerɗe mon eko suuɗi hen pop Allah o joomon ko kumpitiɗo an Allah waɗima lomto e leydi ndi ka khalifa ka haala nane aɗa ardi juma mo ganduɗa temedde neɗɗo ne huccite ma kamɓe pop aɓene puttinma guite hay goto mabɓe umminta konngol haalanɓe koɓe nafata ɓe haalanɓe ko nafata ɓe ko ɗum wanma ɗon gona kumpitiɗo ganduɗo aduna o ƴoƴƴo pinɗo paamɗo rendo ngo bawɗo altade sukaɓe e bonande bawɗo artirde mawɓeɓe e moƴƴere yimɓeɓe gona jaam sa yettaki ɗon min to banggam to banggue khutba ma kada perdina temps ko gueɗe poɗɗe ɗaccede hakkille musidɓe teddu gueɗal gongal ngal jiɗɗen haalde eɗen mbiya moni kala yo tinno jangguina hoore mum wawde munje woni hunde holɗum en eɗen keeɓa ɓatakuji kewɗi yimɓe hewɓe ne mbiya en Saar an saɗa waɗa yewtere elle mataw a ala rafi saɗa haala cellal ɓalli elle mataw a ala rafi alle an ka denti tan a rafetaki woni yimɓe ne mbiyami noon woni mi mbiya saɗa haala dewgal elle an a ala caɗele e dewgal woni yimɓe ne saɗa haala woni hunde ɓe cikka mataw a ala caɗele hay dépasse neɗɗo ma ala caɗele aduna ala woodi ko neɗɗo jangguinɗo hoore mum e rythme muñal kala ko heptima woodi ko jangguinɗo hoore mum e rythme muñal kala ko heftima min somi dañi caɗele wawi ittude caɗelam ɗe komi hocca téléphone am o mi waɗa yewtere buuɗal yurmeende hami gayna mi rutto mi hetto yewtere nde mi daña hen ko mboɗo muññitoro mi daña hen ko mboɗo fewra mi daña hen kene wasiyyo kam min haalam ene wasiyyo kam haalam ne waajo kam haalam ne muññitami somi waɗi mi gayni mi hettoto mi muññita hen hooram mi aɗa muññita yimɓe aɗa wasiyo yimɓe alay saago annene wasiyo mbaɗa ɗum jeeyata sababu mi wasa tin caɗele gonɗe sara am walla gonɗe am aɗa wasa tinde caɗele gonɗe e ma ngam an hoore maɗa dañje muñje ɗen caɗele ndentoɗa muña jangguina hoore maɗa wawde hunde kala e maslodirde e aduna ma gonɗo yeeso ma mbasa hutorade hunde nde alda e haqille hokkuma probléme
ɗum waɗi noon konngol fulɓe wi rento ɓuri safro kala ko ngannduɗa ɗum ne jogo rokkudema caɗele ndentoɗa sa haali ɗum ma wontane bone a sa haalde laabi ɗi ne keewi sa haali wontanma caɗele naata e dingiral probléme woto naata hen ɓayde sa haali tagatama wasde wonde joyi sa haali sabotakama ɗum wiye an kay wota haal op kalɗo jiiɗa oɗo bone sa haalimo ko bone o wontata o wontanma bone accu walla wona noon kisa sa haali waɗani ko jaam wontata wonana jaam yimɓeɓe haal yimɓe dañi jaam daña jaam aɗa andi oɗo saaha so yonti sa ñamlima ɗum ɗo henna janggo wontantuma ko bone salo ñamlade a yi wutte ne yooɗi a yi faɗo ne yooɗi a yi leeso ne yooɗi hande no yimɓe mbayni gona dimo e hoore ma yimɓe gittuma e dimagu he kala ko ari i ande goɗa an ne ñamlo tan a yi mo ñamlota koye aduna hay état ne ñamlo hay laamu ne ñamlo Allah haali ñama ne ñamlo ñamloɗa ala ɗo pawɗa pawa e dépasse maɗa heddo aɗa sira ko ɓiɓɓe ma jogorno ñamde so ñamani nde ɗeɗɗima kocca téléphone ma a nodda partout min de mi sellani mo jogui ordonnance walla nan aɗa fena gonta penowo ceerta e l'islam a seere ndimagu ñamande koko sernata neɗɗo e ndimagu ha laaɓa kala kaɗa ñamlo ko joganɗa dalilu wawde yobde kala ka ganduɗa ɗum sa ñamlima a alana ɗum dalilu wawde yobde ko ɗaminade tan mata somi noddi kaari walla ni naggam mami heɓ rento kala kene bonna ndimagu ma en usta hakkude ma e Allah subhanahu wa taala accu kala ka ene usta hakkude ma e Allah subhanahu wa taala accu rento ɓayde sa rentima haɗatama wuurde hattama yarde ndiyam hattama ñamde ni foti somi dañi tew mi ñaama tew no comme jiɗɗo tew somi dañi liɗɗi mi ñaama liɗɗi no comme jiɗɗo liɗɗi somi dañi guertoɗe mi ñaama guerte no comme jiɗɗo guertoɗe somi dañi laccire ndiyam e lamɗam mi waɗa hen kadi mi ñaama hol neɗɗo jiɗɗo ñamde laccire e ndiyam e lamɗam kala hen ko dañƴa saɗa ñaama ñamirɗum yidde woto ñamirɗum basal sa waɗiri no gurdam ma janggo so on defani ma waw yarde gosi e dow beelema fittanduma taw wona aɗa mettinana hoorema walla aɗa hinkiƴino walla aɗa woya aɗa tappa hoorema tindema min kam gurdamam ɗam ala dur kayfama dahrada kala no aduna wayi wa noon kala no maayo fiiri awir noon wona no ladde way foof ko noon gaynirta no ladde way foof ko noon gaynaka ma wayata a wawa wiide ladde wayini aɗa waɗiri ni gaynaka ɓayde a ala moye alay saago jaɓa ɗo moye ma o woni ɗo gona ɗon mbasa egginde hoorema faade dow lora hoorema ɗum waɗi gona neɗɗo jontaɗo dimo e kala banggue dimo e ɗemgal dimo e koyngal dimo e jungo dimo e yitere gona neɗɗo kisɗo ma ala caɗele jiya oya hisani e on banggue ñande kala ko caɗele ɓole ɗum noon alay saago yimɓeɓe ɓe tinno ɓe ndento no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en jangguina hoore maɗa wawde jogade dépasse guilal famɗi gorko yo jangguin hoore mum wawde deppisade guilal famɗi kala jiiɗa gorko mawna ala galle o jangguinta hoore makko deppisade guila mo famɗi kala jalta sa arta galle haysoko caaf soot sa di pecca yimɓe kala gorko jalto ne arta galle mum juuɗe ɓole ni juuɗe ɓole tan a yimo ala galle a yimo ala hirande a yimo watta hirande hayso mawni o wawana hirande makko debbo o jogtoro hirande nde neɗɗo fof e jangguin hoore mum